caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti seren ɓe khalifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe ha tengti noon hande arɓe ɗo e Hiirde Hiraande Lacciri Haako gonɗen ɗo koye hakkude Guédiawaye to wiyete Ravin Night Club en gari ɗo hande ngam wadde 3e meɗen édition Hiirde Hiraande Lacciri Haako ɗum noon Djiby Dieng haala ka hewatade hande ko ambiance hande ko fijirde jaleɗe hande ko haako welko hew ko ñebbe bisimilla ma ndewa en kollen bandiraɓe ko woni nder jehen bisimillahi jam tan mawɗum jam tan mbimi kala ko dilliɗo ko ɓurɗum doole eɗen ɗo hande nder Guédiawaye la banlieue de la capitale sénégalaise arde dodade ngoɗo noddago arwanire tataɓire la 3e édition Hiirde Hiraande Lacciri Haako waɗanoma ko heewi jammaji kewɗi mbaɗanoma alaji dialal leñol Abdoussalam Ba kono oɗo jamma maw jeeye tarika saabu manan didorno gorko mo Mali mawgo ngo ummima holli en manan didorno Mali Sénégal woni Sahel ngo manan didorno arde notirade oɗo jamma noddago Piindi TV noddago Dia Prod noddago pulagu ngu foof ummi ko Mali ƴetti lana ndiwowa arde notirade ngoɗon noddago wadde so ndiwowo monni gorko duule jippini ɗum e woni nokku paame hunde ɗe ɗon ko tinde ko dilli foof ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole kono sa yi mbaɗoɗe wordi a yi Ousmane Sakke la ummimo toon joom Jok TV eɗen gandi ko golle payotinde piyanɗe mawɗe mbaɗetno toto Bamako ɗeɗon piyanɗe wonde pulagu ngu farnoto e ñalawma hande o kono alaji dialal leñol so yiyama mbaɗoɗe worli ma yiyeɗon manan tiɗo no mbaɗoɗe rewri so tawi neɗɗo fasnama o tinani o teddinama o tinani hay so hoynama o wawa tinde eɗen gandi ko teddugal debbo pullo o rokka ko wawi jogade ngal teddugal ngal o rokka o dasani ngal ɗon teddugal omo wawno wiide heure uji ɗi ko konta omo wawno wiide ko dogdu jamma e ñalawma omo wawno wiide suhabam nanɗo omo wawno wiide billet d'avion e décembre ne seeri kono ɗiɗon fof itto joñi banggue o wi mi yahat mi notito e ngoɗon noddago ngo fulɓe ɓe noddimi mi nottito e ngoɗon noddago ngo Piindi TV noddimi mi nottito e ngoɗon noddago ngo Dia Prod noddimi jarlu kandi ɓuuri dimaɗi billal Birama jinguiriɓe gosata e gaari naggal sana bana jangui ɓiire satta gaynaka tayali baba tayru gulal buguli moƴƴal natoɓe awre pour ko hoddawru nema wuuro boore bara joni noon ma rendo ngo yi maɓe jimanan tipo no debbo mo Gorlakke debbo mo hecca ha ñalande ɓuuraka fayida jogo leƴƴe leñol mum woni mesalal ñoɗɗo hakkude bandu men fat barakallahu kanko woni Kumba Yero Nalla Sow fat barakallahu ko kanko woni mo gaɗa akkoye triomphal gueɗel ngal nanɗon Alaji Djiby Dieng jarlu kandigu dimadi mbakaba fooli ndo mo ganduɗa bonnani e Belgique bonnani e Sénégal ko o woni mo jaɓɓarden Alaji dialal leñol Kumba Yero Nalla o woni manan didorno debbo teddiniraɗo jamma o fat barakallahu Gorlakke yi Belgique ni yi Bruxelles yi o debbo fat barakallahu joom gueɗal joom teddungal en jii fayidagal ngal waɗi ummade to Belgique notitade oɗo jamma wona hunde wemde a holli pasiragu a holli pulagu a holli ndimagu a holli jamragal a holli kaare siragal noddede tiiɗani tiiɗi ko noddede noto a noddama a notitima e oɗo jamma jamma ɓuura jamma jamma jasa jamma Ousmane Sakela onon wamara ko onon mbi naalu be manka ñalɗi Allah ne kewi kono potani onon kadi dutti mbi musoru be manka rewɓe Allah ene kewi kono potani gueɗal ngal fat barakallahu Alaji Djiby Dieng eɗen gandi ko heddi ko surprise aji kewɗi ɗi ganduɗa nalankoɓe ne daari hakkude Nafi Gawlo kañum e on mo manan didorno cuhlel teganagel teganeji kange ene ŋaciri yontaɓe o wiya ko Oumar Fouta ko ɓoyra ko maɓe jaggodire debbo mo Gorlakke ko ɓoyra ko maɓe nangudire e ɓen wonɓe nder leñol Pulaar waɗoɓe hen golle payidagal goto e mabɓe fof ne daari darde nde foti darade goto e mabɓe fof ne waɗi fodde nde foti wadde goto e mabɓe fof ene yiiɗi waɗande pulagu ngu kene haalde alandi neɗɗo so wuuri o gollani so maayo woytaki ñalade mawde e aduna pirtotto wadde neɗɗo yo gollu sa golli ko haaltete woni ko moƴƴi ko woni ko boni ko en jii
debbo mo Piindi TV ar alay sago berloɗa hen kongi sabu mi wima joni so tawi neɗɗo teddinama tinani hay so hoynamo tinta ko jiiɗa ummade nodde Belgique ene wawno wadde délégation mon jeehe noroyde e goɗo noddago kono oppo haaju mum hammu mum une semaine ha hande samedi 13 arde nodirade noddango ɗum kala e debbo mo gorla tigi machallah Moussa Niang ɗum mi softata haalde hen no fewi sabu so wiyama Coumba Sow tan ko debbo mo goori lakke gummiɗo Belgique ari ha Dakar ɗo ari hawridde e nde ɗo Hiirde nde wonno teddungal weeɓani te kadi o holliri tigui wonde e teddungal dasetake ronde hay nde o yetti o ɓorti ko wutte makko o yante golloɓe oɗon gandi lacciri hande lacciri hiraande haako ko kanko fewni mbimi kanko defante kanko defi wadde ɗon gandata on ɗon debbo ko debbo dariɗo ko debbo kadi ganduɗo teddungal weeli teddinde ko tedduɗo te Coumba Sow ko tedduɗo machallah hande Hiirde nde weeɓatade wallahi weeɓata ko mbaɗol simple tan mbiɗa walla Sali Dia ɗum noon machallah koɓe mbiyata ko neɗɗo wonki yara jomum tawa so Sali Dia yiyama tan an aɗa heewi yiyede ɗum noon ko jaadigal ɓoyngal saabu guila ñalawma o ƴetta guila e publicité guila e promotion hunde nde tampama tiiɗi ko hol message mo berlorɗa rende fulɓe ngo machallah ɗon sa haali ɗo kadi mi softat jabade he saabu so tawi ɓe mbima so yimɓe ɗiɗo ne jaada jaadata e golle walla jomum kewni a arani koddigal moɗon welani sa yi Sali so kewni mi daro hen ko kanko sakki kono kadi min gondu gondugal jongal to Piindi TV kala ko ummani o teddinirami minne ko sa teddiniri kam tan minne mi anda a teddiniri kam mi daro hen dardam no foti wonirde ni Sali Dia ko debbo moƴƴo kanko foy wonde jajaho noon ko debbo moƴƴo machallah kono kadi ganden hande Hiirde Hiraande weɓata sabu ko pulaagu rendi ɗo hande mo yi ko fuɗɗiɗo arde ko ina andi hande pulaagu ina welti pulaagu ina rokki gueɗal o mo gandanɗa hoore ma woni Sali Dia ina rokki gueɗal pulaagu ina rokki gueɗal kadi Hiirde Hiraande Lacciri Haako nde wonno so wiyama Lacciri Haako tanan kadi Hiraande weeli e oɗo yejjid kosam ɗam kosam gaynako mo kalanta kosam pulla gaynako so heɓani kosam yiɗa haako gowdi Djiby Dieng joni man balle tour de table on intéressé yimɓe ƴewde worɓe fulɓe arata ɗo ɓe hol dakamɓe moɓe jogui hande fa tabarakallah kadi haaɓe ñaaɗi goto fof ñandugal ngal ñanti fa tabarakallah joni ngari umima sange almame yo kalawal dube kono sule njayo bay be ñortamo sule njay jomanga yo lami ma sadiye jomanga tugale lami ma satigi
Hawa Khadija Balio ye baliye bali hawe demba jari wuro way sare jarga me boyna bali hawa rokimi sapoy tano hesebe sokon jeti mbolo hala nanon yo bani minayo yo bani kala nayo daribe sira lelelyo konje nayo jaba makuro minyam de kesa kobe kebani tigale jamde ebe nanga jangol tigiri ebe nanga otoma sayuba on wada jawjere Baba Bala Musa ndebe ke bichangol polo libidawara ndebe ke bibangetaro polo libidawara damungal tarabal ko chustana namara bara warbe gorwa goy Ujalame bilamu gadine Oiniri ole yara ti padamye Alo de murulela puloy lolongere turai beure ya jogade Jenaba soko chalino do yaware
dagale gawlago jewte belde gawlago cosaan meɗen ko gawlago gawlode wona gawlago aduna yewa e kalnino ma ñam golloje tanen ɓe kalnino ma gol wole ma dimo dimode wona no gawlak aduna yewa ndekete wona ñeñago aduna mabasi wona no ñeñago jibi bol so wona no ñeñago alaji hamme bukari samba farba gawlo subalɓe ko waɗe gawlago maton jiyan alaji farba salli gawlo adam wali njay ko waɗe gawlago farba biram farba ko bara ko waɗe gawlago amadou Baby must again. I'm a tumburu so wadi gawlago farba biram farba ko barako wadi gawlago bayo job to dimat wadi gawlago masaba ama job wadi gawlago Abdul Atase ko wadi gawlago kudi debo labi faray sedi metude weñade ati
mama woni mama Demba kudi debo tane woni tanam Salamu alaikum salo odondo bade kelle seeda so tawi Hiirde e Hiraande nde ne weli on kadi so tawi hakkunde ngawlaagu e fasiragal ngal ne weli on bade kelle seeda hande yometaake Alaji Demba Kudi Demba Kudi debo mi wino nde farba jagande ngawlago ene fiye cukiri ene yaltinayi bowe wona yide dañe mo Allah roki tan nawa Demba Kudi mo Allah roki tan bama fayda gale ngawlago aduna ye tewte belde ngawlago ko aduna ye wa Demba Kudi yaru janga sire malal fofana beñu ganna gadiro cakiriro kede jamde kede warabe mbaɗene Demba Kudi kelle seeɗa so tawi oɗo acte ene weli on mbiɗen ko fuutankagal ene foken gotum fayida gale ngawlago aduna ye tewte belde ngawlago aduna ye sosan meɗen ko ngawlago aduna ye ar eyo ar Kobara e salli birom o makko bara sire e ngawlago salli birom sek wana yide dañe e ñeñago ñeño moderne ñeño moderne ñeño moderne ñeño yo so wonano ñeñago aduna ye fayda gale ñeñago aduna ye jewte belde ñeñago holko wonno hakkunde fuutan kagala ñeñago ñeño fankama ñeño moderna so wonano ñeñago
ñeño moderna so wonano ñeñago namdi mami ko hakkunde ñeñago e futankagal warade bundu kumba bannande bu malik si dawdo bukar halore lombingo damgey lemuna genar e dade gelode noki hebi galo damba e pata damba hayirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram giril aysa meram toroɗo Nafi Mboub, la grande diva de la musique sénégalaise. On mo pulaagu ngu kala welton to. La voix d'or. C'est une voix mielleuse. Bawɗo ko waɗata ko wamaron ko ɓe mbi ko musolu be manka. Rewɓe Allah ne kewi kono potani. Wawde ko waɗata ko waddi hen needi e fayidagal timmungal a wona goto e mabɓe kono ka keftinaɗo e nder mabɓe saabu golle payidinde ɗe mbatta yadude jaman jamma ɓuura jamma jamma ja sa jamma jammaji Allah ne kewa kono potta o jamma jamayi tarika hirde hirande lacciri haako ɗo e ravin taw worɓe fulɓe ɓe goto e mabɓe kala diriɗo wonno ari jabtade e ngoɗo noddago waɗi watti waɗi koko wawno waɗi watti waɗani kene hawno kono so waɗama wattama waɗa koko wowono o woni ara woniri tataɓire la 3e édition Hiirde Hiraande Lacciri Haako ya jamais 203 aɗa hande o jamma go yimɓe ɓene jii fuutankagal ɗiɗi haɓe jii gawlagu ngu e ma gila dawa dawi fuutankagal yakani ɗeli gawlagu so kumbale ndilli paali bara pi jambaren tuddo bawɗi ɓitta solima koɗe daade daade nduusi jambareɓe men keeɓi polku ɗe daade goni duusoɓe jambareɓe worɓe fulɓe susɓe sasɓe dariɓe ɗo jooɗiɓe ɗo hande arɓe notitade e ngoɗon noddago kono aɗa huccodire debbo mo gorlake aɗa huccodire mo heccaka fayide ɓuraka ñalande aɗa huccite debbo mo guidi makka andi aɗa huccite debbo mo 10e région seeli baabi anni ɗum aɗa huccite debbo sa nayimo salka omo jeeɗon sa nayimo wuliyenge omo jeeɗon wona nden saare nde Biram Souleyka sinci fat barakallahu e nden hayre ngal o debbo ne heƴoron ummima Belgique ari hande yebde Nafi Gawlo tawtorade Hiirde Hiraande Lacciri Haako ko geɗal so tawi neɗɗo teddinama tinani hay so hoynama o wawa tinde teddinte tine ko ƴiƴam pulago ngu notime oɗo jamma notime hen Ousmane Sakella gorko mo Mali mawgo ari jabtade oɗon jamma yownude jamma o hollude jamma o ko kañum jeeyi ɗum fat barakallahu Nafi Gawlo fulɓe ɓene keɗima fat barakallahu
dorade kisale ele yo masabare alako sago alla tanyara masabare alako ngedo alla hebare ele alla de aniro yumirado woni yuman jamo e bodi ala mariye ele ar ko kumba so wawa yanin mi jogak ayogru yo kumba jokole kumba bola so maje bala musae turoy bewre yada to ko jogade kumba so wawa yani me jogake ele yo yele Togo jogade siyo lumba josiala siyo lisabeyo lumba josiala siyo pakumba solele lumba josiala siyo kumbaso lumba josiala siyo lumba josiala siyo lisobeyo lumba josiala siyo kindira da jamma lumba josiala siyo josiala siyo kumali lele lumba josiala siyo kumali lele lumba josiala siyo koto mondari bobo lumba josiala lumba josiala siyo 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 lumba josiala hotel mongusu nyanglele lumba josiala abati jane musulele lumba josiala siyo okokor komo podor mango lumba josiala siyo
Josiala Siyo Jomba Josiala Awada Galiero Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Umuriala Soyo Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Awalele Lumba Josiala Siyo Jelani Aliulele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Fakel Kokol Komo Nyare Lumba Josiala Siyo Jelani Aliulele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Fakel No Kol Komo Nyare Lumba Josiala Siyo Masur Jane Lele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Masur Jane Lele Lumba Josiala Siyo Matar Balele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Jalo Jailani Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Jerna Madulele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Konotana Matajalo Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Ena Wande Lambda Gorko Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Sijana Holly Kambauka Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Sijana Pusa Holly Mimbauka Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Kokumbali Lele Lumba Josiala Siyo Jomba Josiala Ayo Midanye Halanam Ar Ayo Midanye Halanam Kodanye Kone Hewe Halanam Kodanye Kone Hewe Halanam Ayo Midanye Halanam Asu Kaulo Halanam Omo Kumba Bonko Halanam Kotano Bonko Mama Halanam Ayo Midanye Halanam Ayo Midanye Kumbali Halanam Kofete Kumbali Yo Halanam Yimbe Kumbali Yo Onko Debo Ameri Onko Debo Etazoni Halanam Ayo Midanye Kwalle Sayo Kondanyi Kone Hewe Halanam Kondanyi Hewe Halanam Marizele Halanam Kondanyi Kone Omo Wande Marili Halanam Marili Yo Halanam Marili Yo Halanam Fati Fati Bolo Halanam Hafsadukan Halanam Hey Hafsadukan Halanam Hafsadukan Silage Halanam Na Wande Silage Halanam Kanyu Kone Hewe Maimuna Bayo Ala Danyu Kone Hewe Hey Aisa Siyo Aisa Hanyin Mehide Aisa Nasi Nyin Mehide Halanam
fulago ari ye kayomba ala ye kayomba ala ye kayomba eyo eyo on Merci beaucoup. L'honorable député, le président convergence des éleveurs, le président de la convergence des éleveurs, Woni Aliou Demourousso, Moussa Aliou Demourousso, il est là parmi nous ce soir. Arde Yadoude, Djammo, Sinkoude Djammo, Yonoude Djammo. Ndjobo, mi wime en mbadi 2 éditions. Omo Arde Gawlo Mako, Mabo Mako, e fo gorum ka ñeño. Ardude Mabo Mako, wawde sikkude jammo, pulagu ngu yahani non, dali ñeña ngu caggal. Nde wone laamu nde o holli laamu ngu fof ko kanko woni don, kanko woni le président des convergences des éleveurs. Morotoɓe balalimaji ɓe calminama en calmini worɓe fulɓe iso olel kange sammitaki jaaɓe coyri woyo kosam dañe en garti e jammaji kadi hanki jammaji fulɓe pine e neesu en garti hen hande jamma mo ganduɗa ko jamma e nder jammaji kadi jamma e nder jammaji jamma hiirde lacciri e haako oɗon gandi lacciri e haako no woye e fuuta no woye e galleji men hanki ɓuƴiri hirse waɗe haako jawdi hirse waɗe haako ɗum noon haako no tedde e nder fulɓe ɓe patanɗen jettima honorable député Aliou Dembourou a wiyama bisimilla eɓe gonduɗa no tafno noon pulago no tinma ala ko passiɗa ala ko jiɗɗa sana e pulago jamma no tinma no fewi Aliou Dembourou lello parrain a wiyama bisimilla ma e jamma e nder jammaji o maren men Coumba Yero Nalla Bouba Hamma Siré on wiyete debbo pullo mo haɗata ɗawata mo lullitaki jikko on wiyete debbo pullo isolol kange sammitaki jaaɓe coy woro kosam dañe on wiyete debbo pullo fino jubo finde no jubutoɓe jubo pullo mo lalorɗo gorani o ummi ko Belgique o oppi haajuji makko o oppi hammuji makko ala ko welimo sana jamma pulago oɗo ma on balɗe sappo omon ɗo a wiyama bisimilla Coumba Yero Nalla Bou Hammed Siré a wiyama bisimilla ma e pulago maren men Coumba Ly gonɗo États-Unis d'Amérique jeeyaɗo to Diaba Liduɓe o ardi e forte délégation no ardi ɗum mo ganduɗa no wiye Kolle Saw on ardi délégation men mbima bisimilla Coumba Ly e délégation mum fof ɓe mbiyama bisimilla debbo torodo moƴƴo so ruudi o fade e juma so ruudi o fade e batu o wiyama kanko e bisimilla e délégation makko invité men d'honneur DG Makhtar Ba kanko ne o ari e forte délégation mo ganda kañum woni DG Grand Terre a wiyama bisimilla nous vous souhaitons la bienvenue an e délégation ma
Tidiane Bousso en mbimo kankone bisimilla kankone PDG Tidiane Bousso wiyama kankone bisimilla makko e koɗo men mo ganduɗa ko Ousmane Sakala gorko jawonɗo jontaɗo mbi jawonɗo so jibinama wiyete tan ko yo wuur kono wiyata kam yo dañ ummi kankone gila Mali ala rendide men jammo kankone o wiyama bisimilla makko kanko Ousmane Sakala o wiyama bisimilla makko kankone mo ganduɗa kankone PDC Jok TV o wiyama bisimilla omon ɗo kankone ma won balɗe nayyi o ittimo Mali addimo ɗo tan ko jammo mawɓe men janiyankoɓe nan ɗo Abou Samba Diop Ousmane Makali Abou Gaye mo ganduɗa Amadou Tikal e Salif Sow mawɗo daral fulɓe kañumen nan ɗo benen seɓoyi men gara e délégation ngaji ɗi joni noon tottoten konngol ko mawɗo men Abou Samba Diop bisimilla ma Abou Samba Diop an noon bismoto hoɓɓe ɓe min mi waɗa tan introduire bisimilla ma Abou Diop. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama salminago needi e salminago teddugal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama salminago needi e salminago teddugal kalanmi koye dow inde bandiraɗo debbo miñiraɗo sehilajo mo ganduɗa ko sababu mo saabi ko waɗaɗo jamma hande ko kanko woni jomajo jamma o kanko saabi dental ngal woni Sala Dia Salimata Dia debbo mo Agnam liiduɓe ko kanko jeeyi jamma hande o omo salmina on omo jarno on omo bisma onon bandiraɓe fulɓe woppuɓe haajuji e hammuji mumen ngari notade jamma hande o ngam yonnude e dow inde kanko Sali Dia miijiɗo jamma o ngol ɗo woni laawol tataɓol jamma gadana o e jammaji ɗimmiɗitande ɗimmere nde fayide muɗum saabi haajibiɗi oɗo jamma hande mbaɗa ɗo e révin kanko Sali Dia eɗen jettamo kanko Sali Dia eɗen jarnomo miijo makko wadde Sali Dia production waɗa jammaji mbaɗi ni nadda bandiraɓe fulɓe nadda bandiraɓe sehilaɓe nadda ɓesguji ɓen kala gaye jiyen jewten kaalen pamodiren bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e dow inde bandiraɓe arɓe lomtiɓe ɓe ndeyani arde ɓe Allah jaama on jaama yo Allah hallamɗo teddi noon jamma o noon ko ni ɗum sifori ko addi fof to banggue kongi ɗi e teddugal haaliyankagal ngal eɗen jetta hen lewlal communication ɓe ganduɗa ina dawdi hen guila hanki ko wona hande jamma ñalawma subaka kijiɗe so tawi ɗum yawtiɓe gari eɓen ɗo e dow inde mabɓe Alaji Abou Gaye Ousmane Makali gari nan ɗo eɗen jetta Hammi Amadou Lidde ñani arde Alaji Abou Ndiaye tawaka Abou Sy tawaka Hamad Ali Thiam tawaka so tawi ɗum waɗama ko waɗa ko gasi eɗen jetta kanko Sali Dia mo bismo bandaɓe pop hande noon bandiraɓe Sénégal naaɓe eɗen jaɓɓiɗo bandiraɓe ɓen Mali naaɓe eɗen jaɓɓi bandiraɓe ɓen Mauritanie naaɓe elle ko confédération gonnoɗo hanki hakkude Sénégal e Mauritanie o hakkude Sénégal e Mali o ko an arti woɗi ɗo waɗi ko waɗe jamma hande o jamma o e wiide yuɓɓiɓe jamma o woni yumma jamma o teddinira jamma o waɗa ko wiyete ko mayan jamma o to banggue ɗemgal Fayse ko bandiraɗo debbo pullo
biyeteɗo Kumba Yewa Nalla Boubou Hammadi Sow mo cuuɗi meɗen wiyete Goori Lakke waɗɗani toon to Sehil Babi e nder leydi Mauritanie. Kanko Kumba Sow o ummi ko Belgique fodde hande ko ɓuri balɗe 15 nde o teddina jamma o woppi haajuji makko o woppi hammuji makko pop o ari ngam tawtede oɗo jamma kanko Kumba Yewa Nalla Boubou Hammadi Sow Allah jaama yo Allah teddine ɗo koɗɗa ɗo ɗoyte ɗo Goori Salke ko koddigo hakkunde soninkoɓe fulɓe ko koddigal jongal ko koddigal bangal fayida debbo pullo moƴƴo tedduɗo teddina Salija omo wiye bisimilla makko kanko Kumba Allah jaama yo Allah teddine to bange Baba Jamma o woni ha joni Paye Jamma o ko gorko pullo mo ganduɗa jeeyaɗo Ranir Ferlo jeeyaɗo e Sénégal fof honorable député Aliou Dembour Lella Sow mo ganduɗa kañum ardi convergence des éleveurs du Sénégal ko golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida ko kanko waɗa ha joni Baba Jamma o omo yette omo jarne e dennagal délégation ngaji mabɓe gardi ɗi en jetti so Saliou Samba Guedɗo e dow inde Mamadou Amadou Talla e dow inde Dalal Balinaɓe omon ɗo jooɗi kanko ari lamtade ɓe gila kikiɗe ha joni omon ɗo jooɗi omo wonde Alaji Amadou Dikal Ba en jetti dalnaɓe e darɗe kala en jettiɓe en jarnimamaɓe jetto joguiɗo fuɗɗimolaɗo haaɗi mi wino nane ko Mauritanie maayo wona keerol ko toon denɗi men Kumba Yewa Nalla Boubou Hammadi ummi gatten to leydi Mali eɗen jetta Ousmane Sakko La Ousmane gummiɗo to leydi Mali Ousmane kesitirɗo fédération du Sénégal e leydi Mali ari gangal jongal notitade wallidde e duusde bandiraɗo debbo hono Salija kanko ardi aya wetengo TV hono Jok TV ko télévision magin ko jaggi ko kanko woni joom télé biyeteɗo ha joni Jok TV télé jamanu toon to leydi Mali ko wona ɗum ko omo ardi e gollogal biyetegal entreprise Jaspero distribution ɓe goni ko toon to leydi Mali ko gollotoɓe ko fate jeegu ko fate caggu Bamada Meya ko kañum ardi golle ɗe nden ɓe kalanama ɓe jaaɓi notade e jamma o ɓe gummo leydi Mali ɓe garɗo e leydi men Sénégal ina wayno ko kamɓe gaddi so wiyama Lacciri wiyama Haako yadata koye kosam tuftorede ɓe gaddi keddam ndimam dane jaam eɓe gandi Sénégal ne jogui kosam kono leydi Mali ne jogui kosam fulɓe goni Sénégal fulɓe goni Mauritanie fulɓe goni Mali kamɓe gaddi dendagal kosam ɗam ganduɗa ko kañum hutoto ɗo hande kam mbaɗ ɗum sponsorisé ɓe jaama Allah jaama ɓe jaama ko wona ɗum ko e jetti bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko bandiraɓe men jaydiyankoɓe tawaɓe jamma hande o bandiraɓe men ɓe ganduɗa kadi ko invité d'honneur uji tawaɓe jamma hande o eɗen jeeya hen bani men debbo biyeteɗo Kumba Ly ummi ko dowlaji denduɗi Amérique nde waɗa hen nde ina wela ko kañum ƴetti hoore mum nani ɗum hen no Kumba Sow ni o wiyama bisimilla makko kanko e wondi makko kala eɗen jetta mo ganduɗa ko kañum woni Mokhtar Ba woni directeur général des grands trains ɗo e leydi men Sénégal jaɓɗo wonde ha joni kañum ne invité d'honneur bisimilla makko kanko e yimɓe makko e wondi makko kala e jamma hande o jamma ko jamma mabɓe na teddina jamma o bandiraɗo debbo biyeteɗo Acca Diallo ko famde développement debbo darniɗo ko fate ɓamtare gollotoɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida no fewi bisimilla makko na jeeya hen gorko pullo jontaɗo biyeteɗo Jaylani Aliou Mamadou gando joɗɗo gandal laaɓɗo gandal joom saaha
paggiɗo yimɓe gila hanki tawi wona hannde omon ɗo e jonde e bisimilla makko ina hen Moussa Sow mo Koser Moussa Sow mo Koser bisimilla makko omo jeeya e teddinaɓe mo ɗo e jamma hannde o ina jeeya hen musidɗo men sehil men biyeteɗo Mamma Sall jeeya ko Mbolo Birane omon ɗo omo jeeya e teddinaɓe jamma o bisimilla makko Tijjande Bousso mo ganduɗa ɓooyi duusodirde Piindi TV mo ganduɗa gollal mum ko gandal kanko woni ha joni mo ganduɗa ko PDG mo ganduɗa biyeteɗo TB compagnie o ari ɗo omo wonde yimɓe makko omo wonde yaadiɓe makko en jettimo jarnimama mo eɗen jetta Salija e dow jetto goo ko kanko woni joguiɗo marketing et commercial télé meɗen Piindi TV e Piindi Média ko kanko kadi sosi oɗo jamma yuɓɓini oɗo concept jamma mo ganduɗa ko jammaji nde kollimbe mbeɓani jamonuji ɗigira boome sagataɓe lewlew deminare en jetti gorko Fali Mali Gaysiri Mali ganke tille lojjuwel nga Hammadi Gueto Fala Mbayla Alsan Boubou Ba mo ganduɗa ko gendiyanke fannuyanke ɗo gena Oumar Hammadi Alpha Oumar Isima Dianga sawala ɗo omo gollo golle joɗɗe baɗɗe fayida omon ɗo kanko e délégation makko ko wona ɗum ko gaga lewlal communication Ousmane Makali tabalde communication Abou Gaye Pula Esping Saydou Ba mo DSS TV Saydou Ba mo ganduɗa rewe radio ji kewɗi ummade Rissa Toll ha yetti Dagana ha yetti Tingueji ha yetti ɗo e Dakar omon ɗo jooɗi kanko Saydou Ba o wiyama kadi bisimilla makko o teddini hoɓɓe salidiaɓe min jettamo teddungal ngal waɗi kanko Saydou Ba omon ɗo jooɗi en jetti presse o en jejjitani Oumar Dow Kume nanɗo jooɗi Winder TV e dennangal ɓe ganduɗa ngayi tawta jamma o Allah jaama on jaama golle mon jooɗi golle mon peewi bandiraɓe Pulaagu famɗani bandiraɓe Pulaagu soofani bandiraɓe yimɓe pamɗata puuyat ndenden jiɗodiran saabi Allah wona o ko jeerinke wona o ko waalanke mo kala e men yo hokku goɗɗo o gueɗal ngal foti dañde ngal yaade hen Oumar Abbas Ceerno Moodi salminama juurama yettama nani e dental he wadde bandiraɓe hay goto Hiraande addani ɗo wona Hiraande nde addi ɗo yimɓe ko pottital ngal yimɓeɓe jiidira ɓe gandodira andodirnoɓe ɓeydo andodirde yimɓe coora guille e ceelagal saabi Allah ɗum ko gollal ngal ganduɗa hande moni fof o maayi ɗo goɗɗo o ko wona ɗum ko yettude dendagal bandiraɓe arɓe ɓe yettude wallidiɓe salidiaɓe yettude ɓe ganduɗa ko kañen goni dardiɓe makko ɓe oto saji sukaɓe rewɓe yontaɓe ñantiɓe ɓe e sukaɓe worɓe sagataɓe dariɓe ɓe jamma e janawma e subaka e kikiɗe ɓe jooɗaki ɓe ɗanaki gam yuɓɓinde oɗo jamma wadde jamma o ko jamma teddungal ko jamma pulaagu ko jamma needi ko jamma gandodiral ko jamma gollodiral ko jamma yewdirde fayidagal no hannirta ni henna ɗum noon min mi jurnata ko hen mi wattat konngol ngol e Amadou Tidiane Niang mo ganduɗa kanko e jaalaleñol wondude e Ba Modi wondude e Mouhamed Jim kamɓe jogui jamma o jaafoɗon hande kamɓe ponnoɗo darade saabu so doole donki yo doole keɓɓo hande kamɓe gonde sukaɓe kamɓe keede e wawde haalde kamɓe keede e andude ko watte ko bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jaama ko ɗo katten Amadou Tidiane Niang mi wuttuma konngol ha yesso ko lawol jala nyali yo gaina ko di made jala nyali kala ta dawodo way
jamhire ma pulalam diuno giroje pullo mo tafata ma bawo kirade turay bewre ya taw jogade bismillah mado dimodendo nyalande asigi fiayo hamadi bonangari so balio lamdam ko calordo moyida leso depuis le ko dimbewe demba degendere ngoma yo jaba asara jalaji mawoyo fila fidige jala jaliyo gaina ko dimade ganduɗa wadde hen golle pawidinde en jiimo o ari nde ganduɗa ko mawmow ala e makko on voit la modestie e acca diallo ari noddutade jamma holko kalda e oɗo debbo pullo o woni manantino la première dame maire mo Bakel woni Ibrahima Baba Sall Decceli bana Fayol eli bana Bundang eli bana lamtora hambe ali eli bana holliri hoore ko gumbode gueɗe junjungaji Salum ko kalda o debbo dede tiɗani tiɗo ɗo nden no machallah koko mbiɗa ko tan aɗa andi woni tedduɗo tan ko teddinteɗo nooto teddungal ngal machallah o notodima e bandiko en o notodima e sehilaɓe makko wadde ɗum ɗon tan holliri ko jontaɗo ko wiyete ko jontaɗo ko nane makko tigui rigui machallah en jettimo no fewi en jetti délégation makko nde wonno aɗa andi noddude tiiɗi ko noddude noote machallah eɓe jarne no fewi dow inde Sali Dia Prod e dow inde Piindi TV e dow inde dendagal ko dillata ɗo eɗen goni e bani meɗen gorko hono Sar Abdoulaye somi jumani bisimilla ma Sar Abdoulaye Sar hol tigui yiyande ma hande e nde ɗo Hiirde Hiraande Lacciri Haako alhamdulillah ko adi fof mi weltima no fewi kadi mi salmini dendagal Piindi TV naɓe kala e liggotoɓe ɓe kala oɗo hen jamma hande ko jamma weltare saabu so tawi wiyama ko jamma Lacciri Haako enen fof eɗen gandi ko woni Lacciri Haako jol Fouta nde iwi Cilogne o arti Tiwawon o tawi mam Abdoul Aziz Sy Dabakh ne jiimi Haako on wimo arsaɗa hirto arsa ñaama Haako o wi baba ko ñamata wi Haako o wi Haako ko Haako ko woni Haako tan so yiiɗi wona safara so yiiɗi wona koppi gueloɗi Haako tan eyyi firti noon so tawi wiyama ko jamma Lacciri Haako enen fof eɗen gandi ko jamma Pulago saabu so tawi hande a yi to banggue Fouta e to banggue Fulɓe no yimɓe guurde maaroji ɗi ni joguiɓe ko Haako e Lacciri sinno wonano Haako e Lacciri taw yimɓe fof jani ha laaɓi saabu maaro eɗen gandi wona hunde wadde vitamine ɗum tagui noon so innirama Haako e Lacciri ko jamma baɗɗo fayida ɗum noon en ji worɓe Fulɓe gaari rewɓe Fulɓe gaari ala ko mbiyeten so wona ko wonno to arti ga hen firti ko woni to koko ɗum woni ga hen firti enen kala en dendi oɗo jamma en beltima no fewi tigui machallah bandi men gorko haala ma waɗi fayida hol konngol ma tan jakkilgol ngol beddotoɗa bandiraɓe wonande Fulɓe wonɓe ɗo e Dakar ɓe garani nottitade hande nde ɗo Hiraande mbawmi wi tan ko ɓiɗɗo pullo to woni yo tinno watta hakkille mum e ko waydani henna saabu min sinno ko sagam tawa ɗo henna hande heewi ha wi teɓ ha yimɓe donki dañƴe ɗo goni ha yimɓe donki dañƴe jooɗi ha tenti noon so tawi kirɗeli mbani ene mbaɗi en nani en ji ko wayno dow won wonɓe toon ha keewi ene ɓittini heewi ɗum ɗo hennane kala ɓiɗɗo pullo to woni foti ko ñantade yonna hoore mum reggina joom suudu mum reggina ɓikkon mum reggina galle mum hay sukaɓe wota keet caggal saabu sukaɓe so jii ko woni ɗo henna ko janggo en tagga ɗumen yidde taw wona mawɓe tan garata alay saago cukalon kono gadde
ɓayde hannde ko samedi janngo hay goto janngoyre hay goto ala hen ta moni fof ara holla ɓiɓɓe mum ko woni ɗo henna ko yiya pulaagu ngu anda pulaagu ngu suusa wawa kadi janngo jaam miijade minnene so tawi Hiirde Lacciri Haako waɗi mi ara mi tawtore tigi konngol cakkitingol tan beele wona ñebbe ɗe gadduma mi nani no waɗi ñebbe ɗe ala wona ñebbe ɗe gaddimi sabu eɗen gandi salli wi ko ñebbe ne ga hen mbimi mi arata kumba yero nalla wi ala yomi artan ñebbe kono mi tawi noon ga hen alhamdulillah ko ñebbe ɓole ɓayde ali noon a weltanama kuccodiri ɗo e bani men gorko goto bani men gorko inde ma Amadou Dramé hol tigui no jiiruɗa hande nde ɗo Hiirde e Hiraande Hiirde nde ene waɗi fayida nde wonno so pulaagu noddama hani fulɓe kala gonɗo noto nde wonno ene ngala ko ɓuuri pulaagu Hiirde vraiment jiiru ɗum ni ene yooɗi no feewi surtout ma kadi ko banam debbo en waɗa invité woni Acca Diallo kon kanko min gardi tigui machallah holno jiiruɗa Hiraande nde Hiraande machallah vraiment komin jiiri ken waɗi fayida vraiment kadi en jii bandiraɓe fof gari noorima ɗum ɗon ko weltare wallahi tigui a jarama tigui eɗen gondi ɗo e gorko malinajo animateur gonɗo to Mali hono Ousmane Sakkela goto e teddiniraɓe nde ɗo Hiirde ɗum noon Ousmane Sakkela holno jiiruɗa nde ɗo Hiirde Hiraande waɗi fof ne salmina bandiraɓe meɗen tawdaɓe men ɗo Hiirde Hiraande Haako nde ɗo Hiirde ɗo ene waɗi fayida nde sababu sa wi Haako walla Lacciri sikkalayi ko kindi meɗen e biɗo ne wurtina oɗo jamma ɗo komo hani wallede komo foti wallede nde sababu ko leñol o darani nde ɗo Hiirde ɗo franchement min ko premiére fois mi ara hen mais mi weltima hen ha ala kulli hal mi weltima hen no jiirimi ɗum ni fotani tan hadde ɗo Sénégal ɗo tan ene foti kala ɗo pulaagu woni e tinnoto wallutira e jokkodira e nde ɗo Hiirde ɗo beele hande ko jortinoɗa e nde ɗo Hiirde nde hande a yii ɗum tigui rigui e Hiirde Hiraande wallahi mi yii nde sababu nde garanmi ko heewi mi miijima hen ko heewi est ce que ene laato no miijorimi ni est ce que ene joguiri wonde no miijorimi ni mais mi tawi ɓuuri ɗon par ce que mi tawi dariɓe hen ɓe ɓe daroraki hen tan wonde yidde tan yaltinde yimɓe non mi tawi ko yenenede tigui ɓe jogui ɗeɗo golle ɗo ɗum noon mi weltima hen mbiɗa salmina dendagal hoɓɓe men arɓe ɗo tigui a weltanama tigui wondiɗo e goto e délégation o mo gandanɗa hoorema woni marraine meɗen Kumbali gonɗo to États-Unis jeeyaɗo to Agnam Liɗuɓi ɗum noon neno inde ma e yettode ma mbiyetemi Kolle Saw jeeyami ko daaɓe hoore fone komi yummum Kumbali tohos min yumma ko ñiide yumma Kumbali noon nulimin ɗo so nulimin ɗo min mbawa ɗaɗa saabu Kumbali ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo kadi Kumbali ɗannaki tan yejjiri leñol mum ɗannaki tan yejjiri famille mum saabu hande sinno ko jano ɗo yejjiri min haaji makko ala e amen o change numéro téléphone makko min gummata ko oɗo heure min garanama ɗo eyyi emin ñaganimo Allah noon jammo yo Allah ɓumno ɗum moƴƴini ha moƴƴa minen kala ko nulimi min darota hen kadi tottuɗomo teddugal o ko ɓinguel amen hono Salija debbo Magnam Liduɓe so totti Kumbali teddugal min poti arde min janta e teddugal he saabu so totti Kumbali ko minen totti eyyi min gardi ɗo noon bandiraɓe makko oɗo ko mawni kamɓe jiiɗi yumma e baaba e sehilaɓe makko e endam makko min komi miñumi yumma makko kadi komi sehilaɓe tigui machallah waɗi fayida holno jiiruɗa Hiirde Hiraande Lacciri Haako Hiirde Lacciri Haako no waɗi fayida ko Hiirde cosaan te min Lacciri Haako ko plan waɗi Lacciri Haako ala min Lacciri Haako ɗi tan ko plan am no waɗi fayida machallah ala mi ñamata ñebbe de gonɗen ɗo koye délégation o mo gandanɗa hoore ma woni Kumbali marraine meɗen ɗum noon neno inde ma yettode ma min mbiyetemi ko Faari Bolo jettimi ko Deme bisimilla ma holno jiiruɗa hande nde ɗo Hiirde Hiraande en tant que délégation Kumbali jiiruɗum ɗan kono feewi no yooɗi Kumbali ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo holno jiiruɗa Hiirde Hiraande nde min wona hande mi arta Hiraande mi tawi on hay yoof Hiraande nde waɗi fayida kadi onon mbiyeroɗon ko yoltu pulaagu mbiyeroɗon ko ɓeydu pulaagu kadi Hiraande Lacciri Haako nde ni weeli ha maayi délégation Kumbali noon nan debbo Amérique mo yaltani bandu men jalte mum o ñanta duwanaɗo moƴƴo gumminowo mawɓe jaaha cukalel nelowel mawɓe jaaha
délégation makko nanayi coofɗo ala ɗo onone kadi ɓemin tawi ɓe on coofani onone kadi on coofani machallah on beltanama ha no feewi ha joni koye délégation Coumbali an inde ma yettode ma ko Bintali mbiyetemi bisimilla ma honno jiiruɗa hande Hiirde Hiraande en tant que représentante o mo ganduɗa woni marraine meɗen Coumbali machallah Hiirde nde kay ko machallah Hiirde Coumbali ko kañum ummini min Coumbali mo ummini fo ummoto ko ɓi babam kono ko neɗɗo tedduɗo jiɗɗo leñol muɗum jiɗɗo bandu men kala to ummini min min gummoto konko ko neɗɗo tinɗo bandi ko en ko jiɗɗo bandi ko neɗɗo tedduɗo machallah dal koye ñala koye garagal makko min gari machallah so noddi yimɓe gari ɗo hen ko moƴƴere makko wona komin jiidi yumma e baba ko kono ɓew jiidi baba e ɓew jiidi yumma fof ndendi kote makko ala fof mo ala numéro téléphone makko udana hay goto ɗammal makko ɗum noon emin duwonoma tan machallah holno jiiruɗa hande Hiirde Hiraande nde machallah sona weltade laccire haako ko cosaan ɗum tan tanam yinno emin belti hen eyyi Allah jarama o musidɗo wiyete ko Harouna Amadou Ly walla mbiya leelo walla leñol jaato wuuro meɗen Agnam Liduɓe ɓe kewɗen wiide ni liiɗo jeeɗi e bani ɓuuɗi sippa toroɗo sippata jaam li guural paate haali jaam li taniraɓe haali paate jaam li to Mboyo fernoɓe siccinoɓe Agnam Liduɓe weendu Liduɓe goto rewa donc kala nanowo Agnam Liduɓe nana weendu Liduɓe goto rewa wadde hande ko beelema mawɗo arden ɗo hande biyeteɗo Salimata Dia yuɓɓina jamma teddinira mo jiidi endam mo jiidi diwan mo jiidi wuuro o woni bani men debbo mawni meɗen Coumbali donc waɗi mbiya Allah waɗi ko hani saabu hande so wiyama jamma Hiirde Hiraande Lacciri e Haako fof ko pulagu Hiirde nde ko pulagu e gandi Hiirde ɓooyi guila e ganni men ha e foof so wiyama Hiirde tan yimɓe gandi holko somi nder Hiirde guila e pinal ha ko tawete hen ko e ko woni hen ko way kono ko wiyete ko fandu almude ni fof no tawe hen so wiyama Lacciri kam en majjani hande Fuutangue walla mbiyen kala ɓiɗɗo pullo so wiyama Lacciri tan andi holko woni Lacciri donc wadde hay nden guila e dalle men nden so ɗeɗɗon ɗanno so yomnama duwaw rewata hen ko Lacciri so nawani Lacciri tan wiyete ko nawani haydara wadde so wiyama Hiirde Hiraande Lacciri Haako kam haala mum haaltaki hande Fuuta meɗen pine fof eɗen mbawi wiide ko heewi hen nan yoolo ha heydini pinal Lacciri Haako e fina tawa men Dia ha joni hutorede Fuuta men saabu sa yi Lacciri hande e Haako wone galleji so mbaɗi tan hay sa yiɗano yaay walla hay so tuuyma alano e ñamde ɗum ɗon a yaha toon pour yidde barkinorade Lacciri Haako saabu ten inde nde hennene wadde ko wiide ko beelema mawɗo eɗen jetti mawni men Coumbali no feewi e ƴettude teddugal ngal waɗe bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe monen moon foof omo jogde mum teddugal omo jogde mo saabu kanko wiyanta o yeehi États-Unis o yejjiti to ummi ɗo walla o yejjiti bandi ko en joggi ɗumen no foti jaggirde ɗumen ni wadde so ɗum ɗo yonti ko dañi ko wayni bandi kon kañumen jaggan foti jaggirde ɗum ni wiɗen toon Allah jarama on jarama ɗen gondi ɗo e arɓe hawridde ɗo hande e Hiirde Hiraande bani men gorko inde maɗa e yetto kam alhamdulillahi rabbil alamin min mbiyetemo ko Alassane Ba mboɗo jeeya nokku men wiye Guijulon président convergence banlieue diaspora e mboɗo wondi ɗo e musidɓe e bandiraɓe rewɓe oɗo ko Jaliga Kaaji ko e Polel Ba e musidɓe tedduɗo ɓe Ibnu Dia eɓe gaddu ko notade Hiirde nde wat noon kadi ɗum ɗo nde fuɗɗete nde amin jeeya e fuɗɗuɓe ɗum miijo ngo koye fewjete ha no fewjirade yaade yetto foof eɗen tawtora eɗen kuɓɓiri goɗen waɗɓe ɗum organisé ɓe kadi ko musidɓe tedduɓe ko musidɓe wurdaɓe wondaɓe rendaɓe gurdam aduna ko musidɓe tedduɓe donc ɗum tagi so tawi ɓe kewni hon ɗiɗo jammaji min kawra minen kadi min mbaɗani min ɗo tan ko pulagu kala ko pulagu ummani jamma ñalawma e subaka kiiɗo ko ɗum woni liggeya mais ko ɗumen machallah waɗi fayida no fewi holno jiiruɗa Hiirde Hiraande hande nde e Hiirde Hiraande ko Hiirde pulagu kala ko rendinte yimɓe ene moƴƴi kala ko rendinte yimɓe kala ko jokkata en nam ene moƴƴi heddi tan ko yo Allah wallodirde jokkodirde en ɗam e nangodirde ɗum ɗo kadi jeeya koye gueɗe men eɗen poti nangude hen ha tiiɗo machallah eɗen gondi e
Jalika eɗen mbawi wiide on ko jumel Salija o mo ganduɗa woni gardiɗo hande Japrod Salija oɗo Jalika hol tigui no jiiruɗa hande Hiirde Hiraande nde jiiruɗo ko weltade tan no feewi par ce que oɗo initiative ko initiative baɗɗo fayida yimɓe ne mbayno yinirde yimɓe ne jewnodira kadi yimɓe ne poti darade culture meɗen fina tawa meɗen mbawen darade hen ha yaara yesso te ko ñalawmaji mbaɗi dani nawata ɗumen yesso donc Salimata Dia so heeɓi oɗo idée waɗi oɗo événement poɗɗon dani ha ari 3e édition minen min mbawi tan ko arde min tawe min mbaɗamo accompagné min mbaɗamo soutenir par ce que ko koyame min mbaɗata soutenir combat mo waɗata mené e leñol he mo waɗata mené e pulago he ko combat men enen foof goto foof adat brique mum waɗa hen donc en mbaɗatmo félicité daroɗen kadi e jamma he yaara yesso ñagueɗen ha jettoɗen 10e génération 20e édition tawa eɗen mbawi tawe ɗumen kadi mbaɗiren juuɗe meɗen machallah weltanama gondi ɗo e animateur 2STV hono Seydou Ba omo ganduɗa hoorema waɗetake présenté e oɗo milieu haal pulaar ɗum noon Seydou Ba hol tigui no jiiruɗa nde ɗo Hiirde Hiraande hande mi salminima Dieynaba Seydi Sow mi weltima aussi ko jimami ko e jarnodema e golle baɗɗe fayida ɗe mbaɗata e dennagal honoma en wañiraɓe rewɓe e sehilaɓe worɓe e ko weltare tan saabu ko ɓiɓɓe leñol ngol kawri ɗo e jooɗoɗen jewtiden mballen fina tawa men kolliren pinal men ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa vraiment kala ɓiɗɗo pullo so yiiɗe ana yiito hen hoore mum machallah tigui holtan no jiiruɗa hande Hiirde nde no way haalan min hande nono yooɗi no weeli no jiirumi ni woni no yooɗi jonde nde no yooɗi ana wonde needi ana wonde newtare worɓe fulɓe gaari rewɓe fulɓe gaari cacci ha yooɗi an nani gaaci belɗi en nani pulago eɗen hen kucciti eɗen e guura momaji baɗɗi extraordinaire oɗo saaha e nder lebbu dembo lamorgo leydi Sénégal machallah a weltanama ha no hannirta ni omo ganduɗa woni Seydou Ba eɗen gondi ɗo e artiste meɗen hono Abdou Camara machallah wona baɗeteɗo hande présenté ɗum noon Abdou Camara o yiman min waɗi ko weltare mawde gorko ñaawi tan ko weltare mawde kadi arde ɗo Lacciri Haako Salija ko neɗɗo moƴƴo mo gandanɗani hande wonko waɗi e carriére Abdou Camara par ce que nde babamal nawtami Zénith ko Salija wuttemi ɓornimi ko Salija tottimi on wutte mo ngabbirmi Zénith ko Salija ñooti wutte o tottimi ɗum ko 2017 Salija ko neɗɗo moƴƴo ko adiyanke kadi ko neɗɗo bawɗo yidde nden noon so waɗi ɗum ɗo no hani par ce que joom yimɓe kadi yimɓe fof no kortini ɗum ko way kehlagal ɗum waɗi so noddi yimɓe fof garanno to tawtere guila Seydou Ba en hande sa ƴeewi hande Aliou Demour en sa ƴeewi Motar Ba en ala danan hande mbo arani ɗo eyyi ɗum ɗo hande so wano waɗum grand théâtre quoi kadi onon nek andi ka seelam guila ko ɓooyi a faami Dieynaba an ka neɗɗo moƴƴo kadi ka neɗɗo ɓoyɗo hen gandum ɗum kadi wadde ko weltare mawde dañi tigui machallah ɗum noon beddoɗa konngol yimre tan comme que bandiraɗo gorko o yewtiri alay saago a yimmat so sali noddi fulɓe noto sali ko pullo adiyanke nafoore nafowo sali dia pullo jeeri debbo mbo añam machallah a weltanama gondi ɗo o mo gandanɗa hoorema woni animateur meɗen mawɗo hono Oumar Doro Koumé mo gandanɗa hoorema hay goto bismota ko ɗum ɗo hande saabu leñol ngol fof ina heɓtini golle mum baɗɗe fayida no ko waɗata ɗum noon bani men gorko Oumar Doro Koumé bisimilla ma e Hiirde Hiraande kalana en seeɗa e Hiirde Hiraande mi salmini dendagal daroɓe Piindi TV e mbadi kuptidinɗi kadi ko yettude Allah hande darade ɗo henna e yesso caméra Piindi TV nde tawno eɗen mbawi wiide ko kamɓe mbaɗi révolutionné monde média o ha tengti e monde réseaux sociaux hande yimɓe hewɓe naati hen ko kamɓe mana perte guiri munen ɗum noon ko yettude Allah mana ko yettude ɓe e ko wona ɗum ko jamma hande o ko jamma pattam lamo mawɗo Abou Diop haali joni hay so ni wona Lacciri ndi addi yimɓe wona Haako addi yimɓe ɓe mana ko potital ngal addi yimɓe ɓe ko façon no waɗira organisé ni no yonnira ni no jagginira ha fewi ni hay hunde ala komin mbiyata so wona bandiraɓe gueɗe baɗe ni so mbaɗi e kala ɗo wawi wonde moni kala yo ar arda participation muɗum yimɓe garani pour ne keyɗi kono noon il est temps mbaɗen ko yimɓe woɓɓeɓe mbaɗata ko mbawen yeyde billet 10 000 jeeyen billet 15 000 jeeyen billet 20 000 ɗum woni mana ko wallata en
vraiment hande kam mi ala gable e jarnade on e oɗo événement pattam lama mana mo mbaɗɗon ɗo henna mi yetti Allah mi yetti on mi ñagani mon Allah moƴƴere nde tawno ko onon pindini hewɓe no mbimi ni Allah jarama on jarama tigi a jarama hono mawɗo Oumar Doro Koumi tigi machallah eɗen gondi ɗo o mo gandanɗa hoore ma woni Moussa Sow Koser mo gandanɗa hoore ma hay goto hande bismota ko ɗum ɗo e leñol ngol saabu golle muɗum baɗɗe fayida hande sa wi Moussa Sow tan dendagal yimɓeɓe gandi dendagal Pulagu andi kono kadi dendagal Sénégal andi saabu darde makko saabu yiddemo ko woni ko saabu yiddemo leydi makko saabu yiddemo kadi o mo gandanɗa hoore ma woni président meɗen ɗo jawtuɗo kono Macky Sall wondude kadi e Aliou Dembourou Sow hande ari ɗo arde délégation o mo gandanɗa hoore ma woni paré meɗen Aliou Dembourou bisimilla ma Moussa Sow beddoɗa ɗo ɓurɗi seeɗa a jarama adi ko foof meɗa moon salmina no feewi meɗa wi aussi mi weltima e oɗo événement baɗɗo fayida hande addimi ɗo ko invitation mawnam Aliou Dembourou Sow kono ko puɗɗimi ko ɗo yiyede vraiment hina mi weeli no feewi ɗum ɗo ko ɗum Pulaw kadi ko jokkere enɗam ɗum ɗo miɗa hen welti no feewi te miɗa moon waɗa félicité onon Piindi TV miɗa waɗa félicité aussi kala jiɗɗo culture Pulaar miɗa waɗa félicité aussi ɓeeɗo ɓe gandanɗa hoorema koɓe daraniɓe Pulagu ngu ha heɓe ƴetta initiative uji mbaɗi ni ɗum siftanirat men aadaji men siftanirat men ko gandanɗa ko hoorema ko ɗum gonɗen hayso tawi en peeɗa hen jippade hay saaha goto enen mbiyeten ko gonɗen ko hina men weeli ko gonɗen ko hina yooɗi ko gonɗen ko ɗum faara ko gonɗen ko ɗum jawdi ko gonɗen ko ɗum ha heewi donc ɗum taki so yimɓe gari ɗo yete hande woni pulla woni leñol goɗgol cikkumi en kersata par ce que ɗum woni hanki men hina yooɗi hanki men hina teddi dal en tout cas kongi guidiɗi ko wadde moon félicité e weltade hande garalam ɗo sur invitation justement de l'honorable député Aliou Dembourou Sow qui est un grand frère machallah a weltanama ha no fewi o mo gandanɗa hoore ma woni Moussa Sow hande en gartiɗo o jooɗoɗade o mo gandanɗa hoore ma woni paré meɗen so tawi wiyama hande Hiirde Hiraande ko kanko tigui saabi o mo gandanɗa hoore ma woni honorable député Aliou Dembourou Sow ɗum noon paré hande bisimilla ma e Hiirde Hiraande kono bisimilla ma kadi e Pulagu holko kalɗa hande nde ɗo Hiirde bon ko ardi fof ko yettude Allah e julde Rasul sallallahu alayhi wa sallam e yettude bandiraɓe e jinnaɓe men aussi e sernaɓe men yettude surtout ɓeɓe garduɗen ɓe goto hen fof acci haaju mum e hammu mum gam tawtede jamma o te kadi ko ɗum hilifaɓe rewɓe hilifaɓe e worɓe hilifaɓe gari kawri hen goto fof acci haaju mum e hammu muɗum kono noon ñagotoɗen tan ko yo Allah nawru ɗum yeeso ñagotoɗen kadi ko wadde ɗum ha heewa ñagotoɗen kadi ko bandiraɓe fof mbatta hen hakkillaji par ce que koye fina tawa jeeya ina wawi to yeeso so tawi en dañi message goɗɗo ma en ɓennin ɗum no jiɗirɗen ene jiiruɗen hen e darde men no foti hen wade janggo e jaam machallah waɗi fayida ɗum noon ɓiyam mi salminima mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere sa wi kam baba ndaw ko hani sa woni ɓi Haruna Dedde a wi kam baba ndaw ko hani ko yettude Allah tan e jarnude dendagal Pulago ko rendi ɗo ko e hunde fof ko sababuji sababu o ko Aissa Hule Salamata Dia kanko jeeyi sababu o ari ha daral o haalani min ñalawma o ɗiɗo ñalawmaji minen commune Wayru ɓeɗi waɗi noon neɗɗo ne jaɓa mawnude commune mawɓe minen jokkoye bamma en kono ñalawma o kadi siftini kam ñalawmaji kewɗi machallah ko weltare tan no feewi yiide Pulagu ɗemgal ma e ɓesgu ma ina mawnine ɗum kadi ko alhamdulillahi rabbil alamin min jetta Allah miɗen jetta on onon sukaɓeɓe
tigi machallah weltanama ha no hannirta ni ɗum noon kaw meɗen Abou Samba Diom beddoɗa hen konngol tan haade meɗen artude heddiɓe holno jiiruɗa hannde Hiirde Hiraande nde caggal yettude Allah e julde nelaɗo ɓurnaɗo winde yettude jignaɓe men koye yettude denndangal pulagu pottugu ɗo ngu jamma hannde o mi haalinani e konngol am wona Hiraande nde arde law e Hiirde nde rendini yimɓe rendini ɗo yimɓe ɓe ko teddungal e foddeji haa ko ari heen ko ari heen ɗum ɗo woni sababu o en jettimo kanko Salidia jogiiɗo miijo ngo juɓɓiɗo miijo ngo wallodiri e moon wallodiri e goltoɓe Piindi TV gila e filmoɓe ɓe ha e montoɓe ha e haaloɓe ɗum wawi wonde hande sa yiiɗo hande jeesa kewɗe ɗe gandudirano ma gandudir ɗo waynoɓe yiidirde ma jiidir ɗo hande sa ƴeewi Jolof o yantalo ñaani o Raner Farlo e Fuuta o fof fotti ɗo ko ɓuri yodde hen kadi ko koyɗe bame ɗe ganduɗa leydi Mauritanie bandiraɗo debbo kanko Coumba mi haalinani jeeyaɗo leydi Mauritanie gonɗo Belgique kuppuɗo biye mumare ɗo wadde hakkude Sénégal e Mauritanie wawi wona kewol gatten kadi e bandiraɓe men ɓe ganduɗa ummiɓe to e leydi Mali ngay tawta jamma hande o wadde ɗum ɗo ñaguete Allah ko yo yaaw yeeso ɓeydo mawninede ɓeydo yañede ha leyɗele Afrique fulɓe fof mbawa notade hen ko yettude bandiraɓe fof jeyniyankoɓe gari ha keewi paneji ɗi gari teddinaɓe ɓewoɓe opérateur économique en gari nalankoɓe gari julaɓe gari compensa ɗi gari joomen société ji ɓe gari ɓe gaddi garangal jongal ɓe gari garangal bangal fayida ɓe jetti Allah e jettiɓe jettojuɗe fuɗɗima laɗo haali a jarama machallah weltanama omo ganduɗa woni hoore ma woni jaydengue mawɗo hono baba meɗen walla kaw meɗen Abou Gaye mo gamtuɗen yiide e ayawoji Piindi TV ɗum noon kaw Abou Gaye holno jiiruɗa hande Hiirde Hiraande nde eyyi ko addi fof ko yettude Allah e yettude sababuji ɗi salmitadema e salminde joom sababu o woni kanko Salidia en beltanima mum no fewi par ce que ɗum ɗo ko initiative mo gandanɗa hoore maɗo ko poɗɗo duusede poɗɗo rewindede e wadde valorisé ko wiyete Lacciri Haako ko ɗum ɗo so nanngama woppaka ma ya ha yetto e palaji ɗi gandanɗa hoore maɗo UNESCO e hoore muɗum ene waɗa ɗum valorisé kono no palaji kewɗi no mbaɗɗiɗa valorisé ni ɗum ɗo ne koye neesu meɗen jeeya koye gurdam meɗen jeeya koye ñamele meɗen jeeya te ko ñamele ɗe gandanɗa hoore maɗo ɓurɗe wadde fayida e nder ñamele meɗen holko woni ɗum so tawi a ƴeewi wiyama Hiirde e Hiraande Lacciri Haako holko rendi e Lacciri Haako ndi ko rendi hen ko tippodira ɗon ko hunde hewnde no fewi kadi so tawi a ƴeewi koko woni cellal ko ni ko ɗum woni ko ɓuuri adade welde hen yimɓeɓe ko ɗum kadi woni ko ɓuuri hen wonde nafoore e yimɓeɓe saabu Lacciri Haako kala nde ñamɗa ɗum so tawi a fini subaka a yari ndiyam tan kala ko walno e reedu ma yuppoto ha laaɓa firti ko Lacciri Haako ko lekki gandanɗa hoorema ko lekki lawƴowi reedu kala salte gonɗo e nder reedu ma Lacciri Haako ene lawƴa ɗum noon ko jarnade bandiraɗo debbo hono Salidia mo ganduɗa hoore maɗa ɓulnima ɗum kono noon ne kadi neɗɗo so tawi aɗa waɗa hunde dañata ko duusoɓe ma dañata ko walloɓe ma dañata ko sembinoɓe ma donc eɗen jettanamo Allah eɗen jettanamo parrain ji ɗi kono kadi eɗen jettanamo Allah eɗen jetta marraine uji ɗi eɗen jetta invité ji d'honneur ɗi eɗen jetta dendagal bandiraɓe nootiriɓe e oɗo jamma hande saabu min kikiɗe hanki kirndumi ɗo yaade Saint-Louis hande kirndumi Saint-Louis gummima toon ko hedde 20 heures en hedde 19 heures a safrla hedde 19 heures fay 20 heures gummimi Saint-Louis rien que pour arde hawrude e ɗum ɗo ɗo gonmi ɗo mi sowa yettoyade galle haw firti ko ɗum ɗo ene tiiɗi kam no fewi kadi ɗum ɗo ko gueɗe ɗe gandanɗa hoto mbaɗa watti ɗum e gurdamam ko yettude Allah hande wiide wonde yo Allah yinnan en ɗum duuso ngo yo ɓooy Allah jarama on jarama ko belemma tan tigi machallah ko belemma tan mo ganduɗa Kumbali jeeya to Agnam Lituɓe
kanko koye marenaji o jeeya gonɗo to États-Unis d'Amérique ardi délégation mo ganduɗa biteɗo Kolle Saw Mari Ly Yaya Ly Harouna Ly Yaya Ba Bitte Ly Fatiyel Fati Boolo Hafsatou Kane Aissata Sy Oumou Sow Mayram Ndiaye Aminata Gueye e Dieynaba Sall wondude Hadji Ndiaye ɓen woni délégation mo ganduɗa maren men Coumba Ly Coumba Yaranalla Bouhama Siré a jarama noon e wadde fodde nde a jarama e ummade Belgique taƴa biyeji ma ngara ngam rendude e fulɓe ɓe oɗo jamma ndenɗa ɗum e worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe ala way ala i ɓoccirir ko woni ɓoccirir ko gonduɗa mo maayi wallahi mo mondiri ko hay mayde semor ka jaltinaɗo galle ala e an awor leftu yimɓe anne min gon koye jamma hirde pulago ko hollum wallahi hay mayde semor ɗum kon wona jam ɗum ko woni ko jaabe galle ko e ko gummi mi buuro ko mi ñamani lajjira astagfirullah o jiri lajjira o ngayra lajjira o mbiɗa de yamara tinani ko kewi ko a tinani ko kewi ko wallahi tinani hande mi haalanma to ñamata laccira ha ñama ha laccira ha hammatta beenede hakkudami Allah jehen ngabbu hono ñamami lajjira yaɓem nan jayem ɗo gonɗiɗo ko jiɗe ñamde lajjira ko gummi mi ɓuura ko mi ñaman lajjira ko tew ɓuuri musi fof ko oɗo galle mi ara nanmi galle o buggumi galle o o laccira ko koɗo bano laccira hako buggumi galle o beele mi daña hen joni noon babiraɗo udiri galle o ko namimi hoorema mbaɗa yomi yaldu ɓeeramare ɓoccitiɗo an laccira hono jaranma ɗum ɗo foof ɗiɗo bojji noon sa accani ɗum ko ɓuuri lacciro ha hoye heɓata a accat bojji ɗi accu bojji ɗi mara yiyani ko woni ɗo ho ɓeɗo fulɓe yontaɓe a yiyani fulɓe yontaɓe wonɓe ɗo ɓe wallahi Allah machallah ɗo koye laal ɗiɗo misoraji ɗi bone natani ayi e ɗiɗo lafaji pawaɗi to ayi kamɓe ɓe ngari ko lummo walla ɓe ngari ko yewten sandaji lay a tinani ɓe ngari ko hirde Hiraande Lacciri Haako ɓe ngari ko ñamde Lacciri Haako eyyi woni ko ɓe mala boy ayi ƴewno mbayi yontere nda no ɓe ñamirta Lacciri Haako Lacciri Haako meɗi ñamirede kuddu kadi kamɓe ɓe pamman Lacciri Haako Lacciri Haako saɗa ñamu ɗum wattungu sa yiiɗi dañƴo ko safi ko wallahi a morlat ha morlo karla a harlo beddoɗa boy eyyi mais ɓoccitiɗo hande ko mbimami ko hande tan ñammintumami Lacciri Haako nani ha mbatta wolƴude o wi ha mbatta wolƴude hakkude ma yallah hakkudemi Allah eyyi ñamminam mi haalanma ga arandi ja pro ja koro ja pro ja poto ja pro ja koro ɓoccitiɗo accir noon holko woni ja koro arandi nana sali dia sali dia ijo salamata dia liiduɓe najo debbo mo añam liiduɓe kanko organise dalla Hiraande kanko addi ɗo Lacciri Haako on boy mi andunomo wawi wadde organisation dalla Hiraande hakko Lacciri Haako par ce que on boy il est intellectuellement il est convocation ba wallahi teddungal ngal ari Salma Aidara Lacciri Haako ni mi hay e Salma nda Lacciri Haako ma ala wallahi deƴi kon jago ɗum ɗo ko Hiraande woni ɗo ɗum woni ɗo Lacciri Haako Haako e tew e Haako wallahi Allah ayi ko Haako tigi haalanma noon
kadi ko haako moƴƴo ko woni ɗo i jam mo wari haako fof mayde heen hande ko hande joni ko gasi fewnede kadi an kamɓe jooɗiɓe ɗo ɓe tan ko dani tan ɓe jooɗorto ɗo haɓe gayna ñamde Lacciri hakkude allah ɓeeɗo eyyi aɗa andi Sali Diané wawno wadde diinede gala waɗa miswi ko woni diinede galle ɓocciɗe mi heftata hakkode ala wata nawtulare ko diinede gala woni homi anda ko firti diinede gala diinede gala kanko waɗi ɗum ko cosaan o reninata ko ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe eyyi ɓe yiireɓe inne ande en eyyi ko ɓeeno addi ɗum ɗo en eyyi o defi Lacciri ha ko gandanɗa hoore mum eyyi sa hoori tan a haaltor wallay barke joomam ndiɗo kay somi serte mum hannde a andat fof ko gonga ayi mami wannino Messi waɗata football ɗi ngoy min mbaɗa andi Lacciri ha ko mbaɗa wowi ɗum wadden hannde waɗa football wallay barke ɗo hannde tan ñaama a fattama parmi haalanma ɗum mbaɗa ɗum ɗum mbaɗa andi ɗum mbaɗa wowi ɗum mais tallir sees kadi ɗum mbaɗa wawi ɗum surtout Lacciri ha ko so waɗama fiiluji ɓocciriɗo ay ɗum ɗo ngam mbiɗa waɗa ñamde ɗum ta dawi gete Allah waɗi ardi a tottama Lacciri haako Fuuta ko ɗum andi wallahi ndeysan ɓiɗɗo pullo andi ko Lacciri haako ko ɗum ganduɗen kadi wonko fawrata hen de ɗum woni sauce meɗen ɗum woni ndiyam ñeex men sauce men allah barka Rasulu joni noon tan ka jiiɗo Lacciri haako noon somi gayni ñam ɗum tan mi hoota de wona allah Lacciri haako ndiɗo a fuɗɗaki raw mi diwa hande a ñamata ha maaya eyyi ha peƴƴa bon eyyi Lacciri haako sa pari mbaɗa hen Lacciri kosam de Lacciri kosam ene waɗi kosam kosam hatta wallahi Allah eyyi ɗum eɗen gandi ɗum ay kadi surtout kosam nagge ƴaake aɗa andi kosam ɗam ko hollum le gadani eyyi le gadani kam to ummoto woni ɓiyoɓe ɓeɗon wiyoɓe ani sohoma ko holtoon Mali kay eyo o le gadani ummoto ko Mali kosam ɗam ummoto ko nani wadde mo nananmi o Ousmane Sakke o eyyi kay gummiɗo Mali o merci beaucoup Salma Aydara ko le gadani woni ɗo kosam gadani ɗam mun yar ƴeewa ha nenam salsalɓe nen ɗo de rende barka Rasulullah joni waɗa bibjeɓe haajom le gadani ene moƴƴo gorko ko wadde kanko Ousmane Sakke o ko kanko nangi nayyi ɗi o soggiɗi o yittiɗi Mali o addiɗi ɗo e Dakaru o addi ɗo e Dakaru o totti Boye Dia woni Sala Koro Salamata Dia o nangi ɓiroye nayyi ɗi wallahi fewni fewji Hiraande Lacciri haako ɗum woni jojjiri ɗo ɓeɗo fulɓe ne ñama Lacciri haako wallahi ay min mi haalanma kadal kotel min so tawi Lacciri haako wodano so yiiɗi Allah to e balɗam he way so kosam ƴaake wotano so yiiɗi Allah warami Allah warma woni yo ari ƴewde ko Lacciri haako ndi o ari ko tenkude ko piindi o ari mi nawmo ɗo lakara de min Lacciri haako mi rendata ɗum e bobo de yo joni noon mbiɗa leggade no on woni gummiɗo Mali o on woni gummiɗo woni ummo kadi ne moƴƴo gorko kosam gadane ne moƴƴo gorko e moƴƴe muyno yo yimɓeɓe jarat ɓira ɗam ne moƴƴo gorko wallahi ayi Lacciri haako yimɓeɓe jawat ɗum ɗon kono ne moƴƴe goragu de min wi barke joomam accir noon kadi le gadane ene moƴƴo gorko kadi so Allah waɗi ka debbo aɗa yara kosam gadane sa jibini ɓiɗɗo won haarade kosam he ɓiɗɗo goɗɗo kadi garowo haarade kosam he ɓiɗɗo 1 2 3 4 ha 5 haarade kosam he ɗum addani wiyere gadani ɗum waɗi waɗa wiya gadani waraɓe le gadane san wallahi wonde pulla ne weeli noon mi weltima e dingiral he mi weltima e arɓe ɗoɓe mi weltima e arɓe ɗoɓe saabu ɗo ko pullako woni ɗo pullo kadi yawata ko woni pullo mi haalanma koɓe yontaɓe ɗon ana waɗi waɗeɓe kay
ala min wadde anga pullo mino ah i lewru kay mi kay hay mu yemde andi ko mbi pullo ala wojju noon mara yaani fellere tiine ma nde noon so neɗɗo hawri hen tan enen ndi anga pullo pesodam de wallahi mi yi pesoje ma de numéro yo kano mi yi eyo wallahi ndeysan ndeysan wallahi an to jeyɗa e Fouta mino jeyami ko wuro hawrege wuro Aguibou Sidi Bayla hawre wuro hon koye torumaru ngo hawrankoɓe nan ɗo de Kumusaji nan ɗo Aboukan nan ɗo ɗo hawrankoɓe hewɓe nan ɗo kadi ngon wuro mi haalanma gueɗel gotel rawanna yam nde toɓa ilam ɗam heewi ha ɓurti waami ummi ko dow jeeri wi tan e nder hawre ho mamiraɓe hewɓe jaade waami hay mama yi hen hawrenaɓe taniraɓe hewɓe hay mama yi hen te hawrankoɓe jeera ha hone goya wallahi wona cakan taniraɓe hewɓe jaade hen mara tan ma yi hen eyyi joni an min mbaɗa wawi andude boyoji garɗi ɗo ɗi arandi wonɓe ɗo ɓe ko parrain ko woni kare arandi jamma ko woni kare ene waɗi tan inirteɓe ɗum eyyi woni ko babiraɗo ɗum woni ko baba mal wi jamma ne jogui jomum kay jamma ne jogui jomum da jamma waɗi ko babiraɗo eyyi yummiraɗo eyyi taniraɓe ne celli arandi babiraɗo ko hollum holon député nanɗo 3 fois député woni Aliou Dembourou Sow holon Aliou a yejjiri Aliou Sogaram Aliou nan ɗo wadde tingrete amon ɗo a yiyanima saynayo ala Aliou ala ɗo ala hoto Aliou woni ara hollam Aliou amon yesso Aliou nan ɗo ala Aliou ala ɗo amon ɗon hoto Aliou woni amon ɗon Aliou wari ɗo ala jogoma ñaama jogoma ñaamo hoto Aliou ndara mo ñaama Aliou kongo Aliou nani ayi de o ko boyam woni ɗo boyma la ilaha illallah hakkude ma yalla kadi ay oɗo mo jiiɗa oɗo boy nde garmi Dakaru mboɗo waɗi keso komi wonta bees kanko hokkimi puɗɗorimi liggey toon min ganduɗa kees coccorde ni puɗɗorimi liggey min momi Aliou walami ɗum mi yiiɗa ɗum jinmi ko mannami tabal siras ni woni wannimi tabal siras kanko waɗime golle kadi gaari ndanneri tal Aliou de hokkimi o boy woni ganduɗa hono ma gittunoɗo nayyi guila Brésil addi ɗo e Dakaru jam nayyi jole avion jippi aéroport ɗo e Dakaru oɗo boy waɗi ɗum machallah moññanemo kelle sono bela oɗo mais ɓocciriɗo wona neɗɗo golle buyde ɓocciriɗo heɗem gay o so ari e Lacciri Haako ari ɗo foti arde e joni heɗem gay noon o so ñaami Haako wujjani ɓocciriɗo a deƴƴat de an mbiya Aliou ko boyma mimi oɗo boy mo jiiɗa oɗo ƴetti nayyi ittini Brésil jolni avion jeppini ɗo e aéroport Dakaru waw o ko boyam mais boyma o de ɓennima kadi ɗiɗo boyji kawɗiɗo boyma kadi wonma financé oɗo boy kadi wona heɓtindema wallahi ko ni pulla wayata ndeysan wallahi so wonano pullago sa woyi noon a haytat ñamde Lacciri Haako woy tan kayta woy koota seeɗa boɗe pullago ha nename pullago sa woyi tan a hootat wallahi Allah kadi argay ala mi wawi yetta toon ƴew ay boy goɗɗo kadi o marde muɗum Moussa Sow Kodière on ko boyam boyma o ko boyam nani ko boyam waɗɗo maɗa yim fof ɗiɗo boyji fof ko min nayi ɗumen ko juuɗam mawni Aliou Dembourou omo jiiɗa Harouna Gala Dialalo oɗo Moussa oɗo boy goɗɗo oyo boy joom hoore lamɗo ɓe fof ko min nayi ɗon wallahi Allah kadi ko ɓuuri ko wadde gara ay DG Moutar Baba nan taw on ko min nehimo a nehimo komin hokkimo place o woni DG min waɗi ɗum ande a muyni jandam kam mbimi wallahi Lacciri Haako ala ko foti ko wona ɗum ko mi nani oɗo ɓe mbi oɗo ari Coumba Yero Nalla Sow ummi ha Belgique ha Belgique oɗo Coumba woni iɗum wona Mali woni ɗo e Coumboy hawon ga to Coumba woni Coumba nana ga an oɗo Coumba jungoma nano oɗo jungoma nano oɗo Coumba woni ndar tan ñamowo Lacciri Haako oɗo woni o ñamirta kuddu to Coumba woni ɓocciriɗa natti yiide de ka ɓuuraɗo ijam hayo ko Coumba Coumba no mbaɗa no mbaɗa ay o mi haalama histoire ma anda
ayna jaami Belgique on saha mbaɗannoomi ko siras oɗo Coumba Yaranallo gendarmerie ñi nangi min jaltini min wuro ngo kanko Coumba potume makko gitamne ngoji joyi Dembel Dembaru wi o salminima o wiya ñamir Haako ses holon Dembel Dembaru to woni amon ɗo daromi yahmi yeb Coumba noon ittimi ɗon wimi arrange en galle o waɗani noon palade mafe piimi palade mafe o yonanimi o waɗi palade goɗɗo piimi on palade yonanimi o waɗi palade goɗɗo piimi on yonanimi mbimi Coumba Yaro min mi wona neɗɗo kecce Coumba yo Allah junnu balle ma sa jooɗimi ɗo aɗa ñama laccirago nogo adi Dembel Dangaru ala ɓocciri ɗum fo an ñaami ɗum hayo Oumar accu laccira ha kam ndi reno gila ha ko rufde noon Dembel Dangaru on ne ko boyam amon ɗo on ko boyam amon ɗo hande sosoɓe ne kewi ɗo noon jaafoɗo min ko jaayi on boy ko min janggi ɗum gaynaka on ko min janggi ɗum gaynaka machallah mbimi mawɗo lelo ɓoose waare nde waɗe lati ha bata soray kine ar wati wannam aname mi kame du beedi wa e fulɓe foɓɓani kala foɓɓani kala wayam yo foɓɓani kala mane foɓɓani kala lacciri ha ko mbaɗa hen mbiɗa nawar min lacciri ha ko ni mi nawar eyyi nawar on jarama Aliou Guissone Bel keɓol ngel huwde jaam o wona nalanke ngana ko gonga to duuɓi ɗi ne pamɗi kono to banggue haqqille to e to banggue nalankagal to ne foori par ce que c'est un jeune prodige école nationale des arts dokke kam kella no feewi il est à l'école nationale des arts nde o feliti wadde musique nde wona arde tan yima il a accepté de faire la formation ngam wadde poursuivre étude makko to woni ɗo omo joue guitare omo joue piano omo joue hay battrice ɗum min jaadi école nationale des arts mi jooɗimo mo waɗa ɗum wadde oɗo suka ko poɗɗo wallede hano hannirta ni donc merci à tous les parrains merci beaucoup encore invité jarɓe ɗi merci beaucoup à l'honorable monsieur Aliou Dembourou Lella Sow en tout cas c'est une grande fierté pour nous en tant que Pulaagu yiidemo ɗo encore arde notade kadi Pulaagu Salimata Dia wadde so tawi on beltanima Aliou Dembourou Lella dokke kam kelle hano hannirta ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe dokkonon kam kelle maire de Mbane o woni Dembel Dembaru no Abou Djoubade wiyata ni wadde Oumar Fouta so tawi on paari jehen assalamu aleykum assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe sehilaɓe wondiɓe jinnaɓe fuutankoɓe ndeɗo hirde hande ene waɗi sababu Pulaar wi mo yettani sababu yettata Allah sababu o noon ko nenam Sali Dia e yidde mum e Pulaagu so lingu yari gosi yo yetto Allah yetta lawƴoɓe kore nenam Sali lawƴi kore wona min tan noon min e guiƴa men hono amen jare lawƴam ɗam woni weltare hirde nde no fuɗɗori ni yooɗi ari haaɗo jetta Allah on jarama e garangal mon jonde mon yooɗi feewi ñantule mon jooɗi peewi ñagoɗen Allah tan ko tawede hono ni kala e saaha inchallahu rabi kokke koye won kelle s'il vous plaît hamdan li rabbi zil mulki kala mo fewni tampani summa salatu kan raadi yowone rasulu adnani
keɗoɗe mi jara Maulana jom sirru cheikhu Burhan jom jikku moƴƴo jom asko baɗirowo Allah rahmani jom sawto belɗo Sénégal kaldowo Allah mannani ceernam ko ceerno Ibrahima jom sirru cheikhu Burhan suma salatu kan radi yowane rasulu adna bimi keɗoɗe mi jara Maulana jom sirru cheikhu Burhani jom jikku moƴƴo jom asko baɗirowo Allah rahmani jom sawto belɗo Sénégal kaldowo Allah mannani ceerno men ko ceerno Ibrahima jom nuru faydu tija o ceerno kay ko jabanaɗo nder halgu Rabbi Rahman bismiɗo ɓesgu Tijani kala jonde ceerno ha ɓaali ceerno men ko duuɗiɗo adunaru jasɗo ɗaɓani sabu makko hulde mannani hay kake bomo ƴewani ya Rabbi rokkumin gurdam o ceerno jiɗɗo Tijani ceernam ko ganɗo janguinɗo kala fannu jangde o paani fannuji jangde ina darte nder galle ceerno mankani fannuji jangde ɗi darte nder galle ceerno mankani alquran kame ñawoje Allah alquran kame ñawoje e shariaji dine rahmani ceerno kay ko jabanaɗo e nder halqu Rabbi Rahman ƴeew mbolo ali kame jaaba irɗima ceerno lurdani ɓoggel kañume baalaji jawguele jeeri zichani hebiyaɓe jaɓanimo luksey banaɓe nde jaa mbimi hay hoore fo nde humpaka ɓuure ceerno jiɗɗo Tijani ya Rabbi fewnu mine maɗa ngam barke najli aduna ummima Fuuta Tooro ummima yo Allah
wata Mariama fondu kanye Mariama oh fondu kanye Mariama Bubanya Yo Allah wata Mariama midi wa mimi juro toro yimɓe lerdi sare mama Gumunima Hiirde koyne hiire a Hiirde koyne hiire non hiyo Hiirde koyne hiire nder ravin Hiirde ko pulaagu fulɓe toro fulɓe masina Fuuta Jalo fulɓe Mali fulɓe Guinée wow onon umima Fuuta Toro umima Toro yo Allah wata Mariama fondu kanye Mariama yeah fondu kanye Mariama Felidama nyawama Felidama nyawama ayo Fuuta Toro ayo worɓe fulɓe ayo rewɓe fulɓe Sopulo jeri sopulo ayama gorgo pulo
gorko pullo baba aliou demburu lella sow pullo jeere ayo baba aliou demburu sowye to gonda ayo baba aliou demburo gorko pullo abonnade sahama abonnirani sahama ayo futa doro ummima ummima Ali kanima futa toro on woni président président mouvement des éleveurs du Sénégal convergence des éleveurs du Sénégal aynaɓe futa toro aynaɓe Sénégal aynaɓe Sénégal fo aldi so pullo jeeri wakito wutema ɗagoɗa jaako pullo sow ko pullo kaako pullo jallo ko pullo fulɓe ko yontaɓe yoɓɗaku yaru yeeso futa toro ummima futa toro ummima yo Allah wata Mariama fondukange Mariama fondukange Mariama mashallah rewɓe fulɓe ko yontaɓe rewɓe ko cacci kamen wutteji gabɓi rewɓe fulɓe fo ko yontaɓe yooɗi feewi yooɗi feewi yo Allah rokku en tawtede ono saaha imi ummima futa toro ummima futa toro ummima yo Allah wata Mariama fondu kange Mariama fondu kange Mariama Merci. Yes, sir. Merci beaucoup. Hiirde non ko joni fuɗɗi. Pulaar woni faaro men. Pulaagu woni faaro men. Pulaar woni faaro men. Pulaagu woni faaro men. Komi pullo komi bigel pullo
woni faaro men Pulaar woni faaro men Pulaaku woni faaro men Pulaar woni faaro men Pulaaku woni faaro men Komi pulo komi bigel pulo Pulaaku woni faaro men Ko faaro komi pullo ko faaro men Ko faaro men Ko faaro komi pullo ko faaro men Ko faaro men Ko faaro komi pullo ko faaro men Ko faaro men Ko faaro komi pullo ko faaro men Pulaaku yaaru yeeso Pulaar fo gugudu biro Yo Pulaaku yaaru yeeso Pulaar woni faaro men yo Pulaar woni sago Bandiraɓe fulɓe rewɓe fulɓe min koye mi salmini o mi koye mi dori ma bodori Bari yima notte Tenam kumba yero nalla sow Pulo jeeri nene kumba yero nalla sow pulo jeeri On woni debbo mo Belgique Kumba yo nene kumba mi mama ay kumba
kumba yo kumba yero nan la so populo jure mi mama ade ko mi no tuma belgi ato do belgi yo ko ni veni no yo ne kumba Owani de populo di moneno ya nene kumba yero nan le so lo jere dohal yiri nene kumba yero nan le so ayo de populo nene andogonda piese minana yo nene kupayo nene kumbali kumba Nebomo États-Unis kumba ayo kumbo nene kumba ye mimi yima kumba nene kumba ye dongonda kumba ji baby yima nene kumbali to États-Unis neno ya États-Unis neno ya États-Unis nene États-Unis nene kumbali kumba ayo rewbe fulbe wadengale ayo rewbe fuuta toro Kuni lana, kono, kuni maya futa. Ayo, rabe fulbe. Ayo, fulbe toro. On nyanti ma yodi. Nyanti ma yaduma vedikam. Anyanti ma yodi. Nyanti ma yaduma vedikam. On nyanti ma yodi. Nyanti ma yaduma vedikam. Pular woni faro me ulagu woni faro me ko faro komi pullo ko faro ko faro men bisimilla ma Sali Dia Sali a suusi noon ko ay goto suusani alo Pulaar en mbiya sinno ɓooyi nanede kono mbi haala ɓooyi jaɓede kono terɗe gowi sa Seykou Oumar wayri yaade juma kono a juna haalama kono haale ko ñalade